بخلاص فائق دررا bandiraɓe julɓe onon ciitortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde jumpamaje sekaladde tindade bokke jalluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurdam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on ziar gadornoɗo e kala hitande nden ara wonnire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati go décembre 2021 fayenma go janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lewri e on kikiɗal juma capantete go décembre sanga waktuji sappo jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓan ma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa go janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangi silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddugal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindare funnangue bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓudi ɗeɗon golle galle ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen non tigi ziar mo bokke jalluɓe toon to ceerno Salif Sow to ɗum noon wonta ko capantete go nangi go lewru janvier so Allah jaaɓi duyo ñagade Allah tan yo Allah rokku en tawtorede ɗum e dow jaam dañde weltare wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh oɗo subaka alhamisa hande yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof ha tengte ceerno Salif Sow joom bokke jalluɓe wiide tan amin ñaagui duwaw galle Pindi TV ɓuura yarude yesso tawde ko ɗemgal pular joɗaniɗo Baba Moussa Niang no subaka fo addande on ko ɓuuri tengtude e jaali ɗi Baba Moussa no subaka o waɗi fa tabarakallahu Aissata Ndiaye yettude Allah julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude ɓen jeeɓiyankoɓe men yettude halifaɓe diine halifaɓe ade yettude ganduɗa tigui ɓen fiɓodirɓe e aadi Pindi TV ganduɗa tigui kala e subaka arde ganduɗa ko yebde holko kewi e nder jande leydi Sénégal humpitade suuɓiɓe Pindi TV gam humpito ɓen ɓe kewɗen wiide ade bil ade salade ade ɓuuri firtude ade ɓen ɓe ganduɗa ko meeɗa firtude ade hay saaha goto arɓe tigui ganduɗa kayya ko o humpitade walla mbiyen arɓe tigui ganduɗa ko ƴewde holko fine nder leydi Sénégal taw kayya cuuɓi ko ngal ɗon ɗemgal mumen pular kono kadi cuuɓi ko ganduɗa aya ngoɗon ayaw habride mumen Pindi TV Aissata Ndiaye no mbiɗa ni bokke jalluɓe ko 31 e 2 janvier to ganduɗa kayya ene tawe tan on ganduɗa Allah jankiniɗo radiallahu taala anhu ceerno Salif Sow e halifaɓe gallo foof ceerno Abou en mbiɗa sikki hikka mom hay goto o paramno mbiɗa jewta heddaɗo ɗo no Moussa Niang mbeɗa yiɗi tan tawtore ɗum so Allah jaaɓi machallah fa tabarakallah yallah hokku en tawtore ɗum amin ko noon tigui Aissata Ndiaye ɗum woni ko ganduɗa kayya jaydi leydi Sénégal ko fandu almuɗo woni nder noon tigui wadde hande mbiɗa ko fandu almuɗo wadde kay namdata ko ni ko woni en mbatta sona udditide tan e jayde Le Soleil noon tigui jayde guendirde Le Soleil national arti koye meilleure performance ala haali tigui ganduɗa kayya ko ɗinna ganduɗa ko tonnodiɗon leydi men Sénégal en tawi tigui e nder oɗon top 10 Momo Ibrahima pays classé premier de l'UEMOA et 3e de la CEDEAO tati ɓe to ganduɗa ko gomu CEDEAO kono kay ganduɗa ko leydi adaniri e nguɗon gomu UEMOA Union économique monétaire ouest africaine kono kay oɗon communauté économique de développement des états ouest africaine alhaali exploitation pétrole kame gaz jane koɓe leydi Sénégal mbi kay ko ɓoyata tigui on projet de loi yuɓɓine kono kay nawi to assemblée nationale gam kay répartition ɗiɗo ressources aji ɗam ɗon kuɓɓama kono kay on pétrole jiteɗo koma ɗum koɓe gatti ganduɗa kay présidence de la république du Sénégal ene way noon heeɓi hanki on certificat mum ISO 9001 mo 2015 taw kay hokki ɗum ko nguɗon gomu witengo AFNO international ko kañum tigui hokki ɗum taw kay hokki ɗum waɗa ɗum décerné addi tigui ganduɗa kay ko on décernation ko hoore lendi Macky Sall ɗum woni ko tawte e nder hello tatawo nde ɗon jandi Le Soleil jandi la squad las e natal makko kanko lamtoro Bourguédé Macky Coumba Thimbo recrutement anarchique dans l'administration sénégalaise ala haali tigui ganduɗa kay ko ƴettudogol golle taw kay jomum halfine ɗum noon Aissata Ndiaye
ƴettade amma mo ala mo waɗata hen sona bandu men taw kay ƴewata compétence ƴewata qualité ƴewata diplôme kono kay ƴewata ganduɗa ko suuɓo belɗo mo dokka mujjideɗa hoore ley ndiya kada holliti wasi ɗum weltade oɗon fannu woni sababu jaynenkoɓe lance mbi ko Macky tape du poing sur la table wasi mo jonno ɗum noon ganduɗon oɗon no tolno walla mbiyanna ndiɗon baadi leydi men Sénégal kono kay o arti hen no hanniti ni caggal kan l'équation de financement parti politique absence du cadre juridique refus de déposer des bilans financiers violents politiques inexistante ene wayno arti hen on hoorejo ganduɗa tigui nguɗon goomu walla mbiyanna ɓurɗo sirguinade e harade on fonno ganduɗa tigui lundiɓe leydi Sénégal wiyete ko Seydina Ousmane Sonko jayde quotidien le quotidien le quotidien arti ganduɗa kayya ko ɗiɗon zone aurifère ganduɗa tigui tawateɗi to diwan mo Kédougou ene wayno noon hay san yaay toon koɓe gasata ɗum ko tampini rewɓe holko tampini rewɓe or ko ɗum tigui ganduɗa kay addi caɗele no fewi ɓe mbi ko terrorisme vulnérabilité des zones aurifères hors de cause ene wayno noon caggal ganduɗa tigui ndeɗon jangde walla mbiyen oɗon étude mo waɗi ɗum nguɗon gom bitengu CEDS e gom wiyetengu IS kañumen tigui mbaɗi en cause ganduɗa ko manque d'équité dans la répartition des richesses minières ɗum de ne jeeya ganduɗa ko terrorisme walla mbiyen ko jumpi ɓeydi terrorisme e nder leyɗele Afrique e wiide ɓeɗon janiyankoɓe Madiambal Diagne caggal kan ɓe garti ɗum ko wiyete Midi Keng Bol Keng kono kalda yiya ɗum tigui ganduɗa ko wayno denɗa men mbayɓe diañɓe hay falfalɓe soɓe jiyani tigui ɗum ko wiyete maaro e liɗɗi walla men ceebu jen ene nawe to woɗɗi oɗon ceebu jen de ko kañum tigui nawa e ganduɗa tigui patrimoine ganduɗa ko humanitaire ɗum ko ganduɗa ko o suuɓi ɗum ene wayno Aissata Ndiaye en keeɓi tigui oɗon fartange ceebu jen Penda Mbaye Coumba Ndeye do jande enquête kañum rewi hen ko ɗum tigui tawaten ɓe mbi ko patrimoine culturel immatériel UNESCO nguɗon goomu tigui ganduɗa tigui suuɓima ceebu jen ganduɗa tigui waɗi ɗum inscrire e nder carnet ji windere nde kala kono kay yiya kalto tigui ganduɗa ko patrimoine ji kala culturel en tawi hen tigui ko ɗon maaro e liɗi ko ganduɗa tigui suɓama hen ɗum kay ko caggal hokkirde leydi Sénégal ndiɗon mbaadi kono kay leydi men Sénégal andireɗe ɗum ngam e teddugal e gueɗe baɗe noon sa yi Côte d'Ivoire ko acceke jaaha gure goɗɗe ko mon fof e ñamel mum enen noon ɓurɗen andirede ko maaro e liɗɗi ɗum tigui ganduɗa woni piltal kono kay weltare hoore lendi Macky Sall caggal kana Aissata Ndiaye ɓe garti ganduɗa tigui ɓe mbi ko violence mais Alex jonde natti luxe mais Alex la lumière ma gloire kono ko c'est la violence qui est ma gloire université affrontement séquestration de policiers blessés université Assane Seck mo Ziguinchor université Gaston Berger mo Saint-Louis UCAD mo Cheikh Anta Diop wondude tigui Alioune Diop mo Bambey Aissata Ndiaye université leydi ɗi kala ene gari min gara hakkude mumen e dadiɓe woni sababu de jaynankoɓe enquête mbi ko violence mais Alex jayde Vox Populi arti tigui ganduɗa ko ɗum ko wiyete passeport diplomatique ɓe mbi ko ganduɗa ko trafic de passeport ene wayno gendarme ɓe ɗiɗo kañumen tigui mbaɗa auditionné hankiya to yesso dika ɗum koye caggal ɗum noon kamɓe kala ɓe goppita kono hande o ñalawma poti tigui reftude hen namdetede tigui e oɗon alhaali holto ɗiɗon passeport ndewi ha caggal kana Aissata Ndiaye jayni hen koɓe ganduɗa ko Vox Pop garti tigui ɓe mbi ko l'UCAD l'UAS Gaston Berger rallie la lutte de l'UADB kamɓe kala ɓe gari wallide ganduɗa ko ɓeɗon étudiant tewteɓe to université Alioune Diop ɗum kay ko haade wulde jaw teska hanki to duɗalla jaaɓi ha tirkingal 50 Diop ganduɗa tigui tuggude 9h du matin ha 17h ɗin étudiant en jaggodiri tigui ganduɗa ko ɓeɗon dadiɓe kan woni ko tawte nder hello tataɓode ndeɗon jayde tigui Vox Populi caggal kan tigui ɓe garti e frustre par le traitement qui leur est réservé grève générale e ganduɗa tigui oɗon fannu cellal leydi men Sénégal ɓe koliti que le 4 février 2022 kamɓe kala ɓe jaade hofuji ugo en tout cas woni ko ganda Moussa Niane hamni hande jooɗat tan yiide ɓe ganda kamɓe goni sukaɓe janggoɓe ina mbaɗa gueɗe kawtiniɗe mbaɗi ni ma en gartu hen joni joni e gasirde roɓindu jayndeli meɗen jayde libération trafic de passeport diplomatique e nder tigui ganda ko présidence et les affaires étrangères ɓe mbi ko 3 ans de magouille ene wayno duuɓi tati Aissata Ndiaye ɗum noon ene yahen walla mbiyen ganda kay ko oɗon mafia ne doga taw koye passeport diplomatique ji dokke taw koye wani to foti rewde ɓe mbi ko les opérateurs économiques Limamou Lay Seck wondude Ali Ndaw e agent ji affaires étrangères ko kañumen tigui ganduɗa Badara Samb wondude Cheikh Arabi Samb kañumen tigui guiɗi yiyande walla mbiyenna guiɗi tigui jofede oɗon alhaali ɓe mbindanno ko lettre uji délivrance diplôme ganduɗa tigui taw kay ko faussement walla mbiyana taw kay ko ganduɗa ɓe mbiya ko Aissata Ndiaye neɗɗo mawɗo ko kañum namdi président wima ya hokku ɗum ganduɗa tigui diplôme an kokkeɗa diplôme alors ko oɗon diplôme mo mbiyata namdi ɗum ko Idy Diallo
tu vois donc non ko don me bedano odon magoy widi jayne ko libération kono Koudou Ndiaye Yacine Fall be don ganda ko deux fausses nièces de faux Falilou kan kanyumen tigi ganda ko kebno diplôme kanyumen gote mum fo yomno ko 12 millions ko premen CFA ena wayno ganda tigi hadani diplôme 10 000 euros Aïssane Ndiaye hokkono manam 65 millions hokkono mo ganda tigi faade lettre taw kay lettre bindi dum be bi ko hol autorité religieuse khalifa do nder Sénégal sellani ene foti ganda ko nawri tiagal leydi ko kanyum namdi balal faade président alors taw fof wona gonga didon mila holto pay te nawdotobe balle be Moussa Nia kebani kebara jayde les échos dum tawi mbiye président wadani alors que ni dum dido mo guyaay les échos article cœur du mutuel du Sénégal la be mbi ko dans la tourmente tiagal poste finance ena wayno joni ganda ko ndedon gollorde kanyum ne cœur du mutuel nene tiadel syndicaliste didon ganda ko badi rapport commission bancaire imo moene badi épinglé odon DG Amadou Jean-Jacques Diop ganda tigi ala yaade grève à partir du 30 décembre 2021 Aïssane Ndiaye fofu non ko illégitimité ganda ko odon DG cœur du mutuel 600 millions sur vente mo ganda to terrain odon Bimao violation didon injonction haji e guede bad non fofu de sabi ñañere kambe gollotobe ton e syndicaliste moena tiagal kan be garti bruit de botte dans la police be ganda ko ben ripobe jom pade teddude ben bité ko le GMI ben ganda so jaggi gorko ram bon fala ko hala ko laaj les GMI exigent leur prime be do Aïssane Ndiaye chaque suba wala chaque journée abe ko kerno ganda dum ko wité PGA prime journalière alimentaire dum natti wadde ganda tigi ene wayno ko huune ne ganda be kolliti tigi wadde accusé on lieutenant de police lieutenant police Djibril Moussa Camara kono kay ha joni yidde mabbe ko didon na PGA yoni PGA yo garton hade ni prime journalière ganda tigi yo gartire e mabbe ko huune ne ganda tigi fonde ba hokkede par ce que ñen fo joomu fo hokkede ko hasi wala ko wotti e gede bar non dum woni ko tedda paden na nguyerto yo artiri no handit ni non tigi salminde hen tan kabam ko ne woni général Amadou Lam salminde mono fewi kanko ne e tan de passage sa inni jemi tan kanko hakkillaji jahate makko jayde l'observateur jayde Futurs Médias arti koy natalla on gorko Hadim Ba be mbi ko Sahar Petrosen loka africaine wayno Aïssane Ndiaye hakkunde de don gollorde tati hala hewkana non hanki non on audition wala bien on procès doggino hakkude tigi ben be ganda koy odon commerce dillobe odon commerce ene wayno be les secrets d'une affaire à milliards be ngoyenno wala bien ndukanno ko duko tigi copreje kewde bataille autour de l'augmentation du capital les écarts de gestion et les débats d'audience ene way non be gartiano hanit ni hanki tigi wonno dum non kono de janen kobe l'observateur gartiran tigi holko on procès wala bienna holto be battini kambe tigi gollorde Sahar Petrosen loka Afrique mon fof dene fodo no didon na marseille kono kayene hollete tigi kanyum hede gonga tiagal kana maro ganda tigi koy wondude liddi carotte Aïssane Ndiaye e kalko yada hen hay limon dum non tigi be ko patrimoine immatériel les enjeux diplomatiques et touristiques de l'inscription de Thiebou Diène saya to dilen sisi be jobbe jayde stade udditama stade e natal ben baroje ngendi di leydi Sénégal Aïssane Ndiaye be mbi ko gelon kawgel Coupe d'Afrique des Nations e den ko balde nogas en nay ganda tigi podo yubine toto Cameroun 9 janvier den tigi fudere be mbi ko Sénégal 2019 et CAN 2022 CAN 2019 et CAN 2022 bedon 2019 ko buri wala ganda ko beedo di buri le Sénégal les lions sont-ils plus forts ou plus faibles andete tan ko Moussa Nia so kubo ne ara walla arata don andete bele be buri tidde walla do be gonno tan be ngoni sabu en tout cas la hamnima Moussa Nia ko non ndeweten ibditen ebore wonde mudi bangal fait divers hande non ngaren do ko hewe galle jangir mawde do e der leydi meden ni we université ji Moussa Nia odo saha dilli jewtindama kambe étudiant ji abene mbada gede ganda Moussa Nia be potani hay wadde dum walla darde ganda be potani darade dum ender leydi mabbe so tay ko sukabe ganda mbi ko ni yidi leydi mabbe bele non hande Moussa Nia goto fo ina andi rôle mum ko dum hulbini sabu hande so darima ngam wonde tan lulndibe walla goddum wonde politicien ajeya kay laamu ya daro kala ko sukabe mbadi ko fewani mbiyani moji annene andu jango mataw ada nyaagi Allah jodade yeso leydi ndi walla jeyede e ardibe Moussa Nia sa ardima ko wayni dañe nder leydi ma won ko ganda daroto kaboda dum
kono a darta ko mbiya ɗum ɗo ko gonga Moussa Nia neɗɗo yaadetake ko ganduɗa wona gonga walla darde nde fewani neɗɗo watta ɗum cautionné hay so tawi ko neɗɗo woni e gonga wonno waɗirta gonga mum majjat te hande ko ɗum dari ko ɗum hollita saabu oɗo université mo ganduɗa ƴeewa université Cheikh Anta Diop waɗa hen ko milliard uji fewndita ha fi Moussa Nia sa wirtima hande a heptinta université o no wawi hande eno wano hanki fewndita ha fewi anani foof waɗa hen gam tan gonki mabɓe ɓuura fewde hande ɓe nanga oɗon université ɓe beddo hen kaaje ɓe taga kamɓe goni sababu ko tagui lacrymogène uji ina wedde e nder cuuɗi mabɓe saabu hande sinno dejre ne wonno ko wayni dañata mataw ko day addude haare walla dañde ko ganduɗa woni duko addi ɗum ɗo te Moussa Nia ko woni fof ne wawi fewnude e peewal soɓe mbaɗa grève yoɓe mbaɗ grève soɓe mbaɗ marche yoɓe mbaɗ marche kono hoto kaaƴe jeeye hen pourquoi kaaƴe ɗe Moussa Nia ñande fof helde ɓe ganduɗa janggo kamɓe goni yakare janggo pour fewnude leydi ndi kamɓe kelata hande Moussa Nia kamɓe goni sukaɓe ganduɗa kamɓe bonnata yoɓe gandu jooɗiɗo e leydi ndi rewino université woɗɓe wonɓe ɗo ndewino université ndeɓe gonno université est ce que kamɓe ne ɓe galano ko metti ɓe est ce que ko ni ɓe mbaɗiri ɗum manifesté hande yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe ganda rewɓe université ɓe keewi tawɓe mette nder université keewi tawɓe tampere nder université keewi kono wona ni mbaɗirtuno yoɓe mbat pacifiquement Moussa Nia ɓuuri hande no sukaɓeɓe darori ina bonna c'est très important Aissata Ndiaye bonnude mom vraiment no mbiɗa ni ko toon tigui rewete walla mbiyen ala tigui komin ɓeydata hen ganduɗa ko hunde ganduɗa ko yurminide minen Aissata Ndiaye min gardima front ngaji min gardima des grèves mais wonani ganduɗa tigui siforino walla mbiyen wonani ni tigui wano ala andi kalmo ene moƴƴi sa jooɗima tan bowal aɗa daara visage o walla image o an a yawat hoorema quoi yawat hoorema quoi andan ni jarani parce que mi sikku la base de toute chose c'est la communication te aussi so wiyama étudiant rek bon voilà mi sikku ene jogo coppal walla ganduɗa Allah ne hokku ɗum fartange wawde haalde yimɓe yewride mum famodire mum recteur nan ɗon tambiɓe ɗeɗon pelle nan ɗon ministère de l'éducation nan ɗon bon ko ministère de l'enseignement nan ɗon aɗa wawi joddade mum jewrodon bon voilà ƴewon tongude wone poyoŋaji comme responsable so jomum tawi jomum an hedde gonga tan wawa añandema oɗon gonga walla ganda ko wawi yodde oɗon gonga ma donc nak jala ko ɓuuri moƴƴude quoi min ko ɗum noon par ce que ñanden image o fof yoɗino e leydi Sénégal wiya 50 Diop bon voilà haareji natti nangam sangam mais pourquoi pas oɗon image continue pourquoi pas ndiɗon mbaɗi jokka vraiment c'est déplorable Moussa Nia saabu ƴewata gona e wiide beele ɗum est ce que ko étudiant ji dari ɗo walla est ce que étudiant ji kalta ɗo walla est ce que étudiant ji jogui ɗe kaaja ene mbedɗo koyɗi konngedi guddeten roɓindu jayndeli meɗen hokkude won adi janggo so Allahu lamdo jaaɓi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno bamo Moussa Nia heɗenno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat man ata bi khilasin fa'iqin duraran bandiraɓe julɓe onon citortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde jumpamaje sekalande tindade bokke jalluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurdam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on jiya gadornoɗo e kala hitande nden ara wonire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati go décembre 2021 fayenma go janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lewri e on kikiɗal juma capantete go décembre sanga waktuji sappo jeetati ma fuɗɗo oɗon ziyara e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓan ma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa go janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangi silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen halifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddugal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindare funnague bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radiallahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓudi ɗeɗon golle galle ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen